الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دنتال سنة قد رجال بغرد قول أمير سيدي سوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلمني عبد سوا جيد كونغو بانو شارنا من الله دي شارنا سيدو عمدو سخ dendangal bandiraabe yewitiibe do gilay seren be haa hettotobe rewbe o worbe sukaabe mawbe hay goten partage nyaagimi jomiraawo subhanahu wa ta'ala nde o wadata en e nden ka makko o wadani en jam aduna jam laakhara battale moƴƴe tublitiiɗe ɓerɗe jewitiiɗe e jomiraawo subhanahu wa ta'ala en podino ɗo e jewte men jawtude wonde sen kaljiti nden deftere ma en gar e ko yowiti e sunna nga dortoɗen noon ko Bukhari o wi damal ngal o inniri ɗum ko kitabul i'tisami bil kitabi wassunna al i'tisamu bil kitabi wassunnati jaggitade e deftere Allah e sunna sallallahu alayhi wa sallam waadiri noon oɗo aaya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina yahudi yanke goto waare umar bnu lkhatab qala rajulun min alyahud li umar ya amira almuminina law anna alayna nazalat hadihi laya lattakhadna dhalika alyawm idan waare umar o wi sino ko minen yahudiyankoɓe oɗo aya telli mamin mbaɗan ɗum seeɗo mamin jaggir on ñalawma ko ñalawma seeɗo keɗoɗen ko umar jaabimo faqala umaru inni la alamu ayu yawmin nazalat hadihi l aya umar wimo mbeɗa andi ñalawma mbo oɗo aya telli nazalat yawma arafat fi yawmi jum'atin o telli ko ñande arafa e hijjore wadde en gandi koye hijjore wonno hawri koye ñalawma aljuma wadde ñalawma o ko ñalawma gandaɗo wadde aya o en gandi aya o ha ko aya tiɗɗo no fewi sa jagguitima ɗo de wonɗo jagguitiɗa imamu malikin radiallahu anhu ombo dallinortono oɗo aya ombo wiya kala ko wonano diine nde nelaɗo woni ɗo nde wonata diine hande aya o holko wi alyawma hande alyawma eɗen gandi ko maruf wadde en gandi ñalawma o ko gandaɗo umar ne andi holi ñalawma o haalani en akmaltu mi timmini lakum wonande on diinakum diine mon wa atmamtu mi timmini alaykum e dow mon ni'mati nema am wa raditu mi welama lakum wonande mon al islamu oɗo dine l islam dina allah wi welanama en ko ɗum ɗo woni dine en wadde timmi timmi yiilade hunde wonde caggal ɗum ɗo ha ko tampinde hoore mum wa radiallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ɓeeɗo sahabaɓe umar bnu lkhatab nde nelaɗo ummi ɗo aboubacry lomti umar ko kanko e hoore makko adi ƴengde oɗo minbar o wi amma ba'du fakhtara llahu li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam alladhi andahu ala alladhi andakum allah suɓima nelaɗo mum to mum eko woni ɗo mon ɗo mana o arani nelaɗo yeehi wa hadha alkitab e ndeɗo deftere alladhi hada llahu bihi rasulakum ko ndeɗo deftere o fewnirno nelaɗo mon fa khudu bihi nangge hen tahtadu pewol wa innama hada llahu bihi rasulahu ko ɗum allah fewniri nelaɗo o nelaɗo fewniri on ndeɗo deftere ɗum noon jaggitiɗen jaggitiɗe he fo fewi o addani oɗo ɗo ayeɗo jomira subhanahu wa taala wiyata waj'alna lil muttaqina imaman waɗan amen jogiiɗo taqwa ɓurɗo amen hulde allah o owona almami amen gardiɗo amen e oɗo dina omo walla min e pewal
قال أئمة نقتدي بمن قبلنا ويقتدي بنا من بعدنا هو بأردنوبي أولو دين ننبي نمتنا الأديب أنب تابعين أنب نمتنا صحابة نمتنا فنلاك بمبينون ويقتدي بنا من بعدنا إن النعر بيشغل من بي نمتنا. وقال ابن عوف ثلاث أحبهن لنفسي ودو أوي تشي جدا تشي بل يددهم ولي إخواني بل يدانهم كريجم هذه السنة ودو سنة أن يتعلموها ndeben jangata dum be gandino dum wa yasalu anha be namno dum habe ganda ko ni wal qur'an adhat an yatafaqahu yo an yatafahamuhu yo do qur'an be tammino dum habe tam wa yasalu anhu be namno dum wa yad'un nasa illa min khair be nadda yimbe ala ko be nadda yimbe sona fade moje dum dum ko do sahabi hal kado ha dum do le ko Huzaifatul Yamani o wi haddathana rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna al amanata nazalat min as samai fi jazri qulubi ar rijal wa nazala al qur'an faqra'u al qur'ana wa alimu min as sunnah rawahu al bukhari o wi naladi holare tillima umma da asma sade berde warde woni o do bura ada woni hola ko hola haydarana to sai o do bura wana dal bura ada o telli jangeedu ngandon sunna koni sallallahu alaihi wasallam wi abu hurairata o habri e wonde o wi o wonde خالكاني للوري حدثنا مسدس حدثنا سفيان حدثنا الزهري عن عبيد الله عن ابي هريره وزيد بن خالد قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال لا اقضي بينكما بكتاب الله رنجوري دون نلادي مامي نياو حكوني مون نياورام حكوني مون كو دفتر الله رنغن ني دفتر الله ديلو فوفو من كو هين وني تي نلادو ني وني دون ديكو دوم نياوران sen ummiti ma jango kadi koy defter he nyaawete de dum non alay sabu jangel dum mbaawen dum paamen dum ganden dum ko en ganda hen ko namna den andube be kalana en horko oh aye je de kalata dum non le ko abu hurayra ta habri dum o wi nalaadu sallallahu alaihi wasallam o wi kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba lañu lam fuf ko konata ta aljanna sona kalid qalu ya rasulallahi wa man ya'ba imbina la do hol chalotod qala o wi man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba o wi kala duf ci don nata aljanna ni kala chalidna kala gof do mi on de kali dum non la be ngandi hala luji di la dum do soplani sharh so neddi hedi wonum tan ina andi ko dum non ko nelaado woni nelaado goddo ala hay hunde wonde wodaani ko wana kanko joni no buraano koy makko tanato ko kanko halante kanko jangini sahaba be ko ngol fo ngol be nani o do buraana wala ay mbol taama be namno o halana de wadde gasi wana ay goto hedi taaki goddo ko na kanko دون صلى الله عليه وسلم وبي إنما مثلي ومثال ما بعثني الله به ويمين يرو خلنا الله نلريمي أيم به ويكون غرق غردو أيم به وبي أيم به ميكون دينان دو عرام يريدم جيتا جيتا وإني أنا النذير الأوريا كمين وني جيرتي نو أون يندنت فنجا دادال بدن سيرن دادال ni ata'ahu ta'ifatu min qawmihi wodi non jaban be mo nani halaka fa'adlaju bi kudi be jehi gilala fantalagu bi pukkiti alama halihi be jehi ni fanajaw be dakki wa kazzabat hin ta'ifatun shadd minhum imad fa'asbahu be battindi bi pini makanahum nukumabbe ni fasabahum aljaysh bi pini subagatan be ji ko ari yane dow mabbe fa halakahum halki ko widum
فذلك مثل من أطاعني دون أن يرؤفتي دم واتبع ما جئت به أريبي أكون قدمه ومثل من أساني وكذب بما جئت به من الحق أن يرو فين دم غوف دم وفيني كون قدمي أقوانك دم وني يرو غوركي خالني لن يلمك صلى الله عليه وسلم Edonne Abu Hurairah ta o wi edon gandi musibo burdo mawnude o do diine ko de nelaado sallallahu alaihi wasallam ummido wadi Abu Hurairah ta o wi qala lamma tuwfiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wastukhlifa Abu Bakr ba'dahu wa kafara man kafara min al arab den Abu Bakr lum timata wodi yeddube e arabe qala Umar li Abi Bakr kayfa nu tuqatilun nas Umar wi Abu Bakr holno kabirta e beedo yimbe wagad gala rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa allah holno kabirta e be kenelaade wiino ko kumi jamiraade yimi habi yimbe be habi bi la ilaha illa allah faman qala la ilaha illa allah kala bi la ilaha illa allah asaba minni maluhu wa nafsuhu ureni may am jawdi makko e fitanu makko illa bi haqqihi suwana haqqil islam wa hisabu ala allah haswar bak koto allah o wonen biiden joni eden gandi gila nelaado ummido enji heel do jartu dinidi o ummido tan jartu dinidi mata bi cikano ko diina o haadi tan koy ummaade do nelaado won be jartu dinani bi ko tattani askal kayel enji benne ko ben umar abubakar wi no kon haa ben umar wi ala ben bi la ilaha illa allah wadde non nelaade ummido tan hunde fuddi waylade gelande non seraani ina waylo ina tello joni non la gandal ko gandal nando defsere Allah denani sunna nelaade onan kibino do fof jeewa ko silliko rewa her ko dum woni dadal men ko silliko njaggen hen ngotten ko silbi ko jonyen da nden non kanko wini Abu Bakr yimbo wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati mi wondiri Allah mami habe cerdudo julde e asakal fa inna az-zakata haqqul mal asakal ko haqqi jawdi ayina laabi sallallahu alaihi wasallam halidu bi hadisi illa bi haqqihi dum woni Umar Samani Abu Bakr Samani dum daka non hunde de hunde ma jange ma waawe kono ma faame kadi ko ma hutore dina sallallahu alaihi wasallam dum non ko dum Abu Bakr wi asakal ko haddi jawdi kadi ko Allah sarri wana ne do sarri dum non ummaade do ne laado hay dara waylata ay diine heno waano ni non wa haado ha aduna o fisto diine on waano ni en jawti al yawma akmaltu lakum dinakum dini timmi no wano ni ko non wa waylo aduna e miijoji goddi e gede godde garde e walla wasi famde en jino Abu Bakr wiri ni fama muy odo alay sagu fama hadis ko haali ay kono non wonno Umar wala tayade fitanu mu jaggirno e kaado hala nde yehi ha sami ko Abu Bakr hali tan arti dum wadi jilutodo gonga ina weli haltu jilutodo gonga sa hala ni mo gonga so andi ko gonga tan art kono non bu yila ko gonga jilutodo podu diral jilutodo heedi heeda ha timse ganda non salidu on ala fu fere jogantuda dum so wona jettina fere ma an ko otorewe on andi o ko jettini do yilaki gonga yiluto ko ko fewniti dum aya o non rewata e dalamma makko aya o halantuma ko ko fewnata diine o nelaado halata ko fewnata diine o kongol nelaado rewane e welamma hay goto aya buran rewane e welamma hay goto dum non sa andi jomo tan subone tintama fuyi wi law mana'uni iqala sabe kadno bi tungi kanu yu adunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tawi abi tottalno dum nelaado la qataltuhum ala man'ihi mami habi mabbe haddi dum
فقال عمر فوالله ما هو الا ان رايت الله قد شرحها صدر ابي بكر اي دوني قالن عمر وي نجيمي اي وند الله ياجني دتش ابو بكر ها سامي دوم دو للقتال فعرفت انه الحق غندومي كو غوغ اي وادو ارت كامي صحابات فو غارت بي جاباني ابو بكر قال ابن كريب وعبد الله ان دوم نون دوم وني وهو اصح دوم وني حديث دوم نون نمبيرن جوني سنجي قصة سلمان الفارسي ونو كو جيلو تونو دو غوغ جارن دوم وني فوف ناتي لي دي لي جاغا واتا ماتشودو تامبينا فوف كونون دي ييتو غوغ نيتا و جاغي نا تي دي Umar goram medi second ned wodi bid baajir Umar wi Umar khudh al afwa wa amur bil urf wa arid an al jahil khudh al afwa nangu yafuya wa amur bil urf yamirkum wa arid dur an al jahilin e majjud odo ko majjud o tefto wa inna hadha min al jahilin o ko majjud ije fa wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alayhi wa kana waqafan inda kitabillah o wi wallahi de o dursitana o do ay Umar yawtani haynoko tabati hay tabal gotal wa kana waqafan ko kewdo daradi inda kitabillah daftar al ya wala di ko ngodi lakhdar adini en dum non ko njangaten ko ko dine o wadani en ko hunde de ko water lourdani haydar nabi sallallahu alaihi wasallam wi ma min shay'in lam arahu ala fo hunde de mi yiyano illa wa badra aituhu fi maqami sona mi yidum e daror galam gal do hande wo uhi ilayya e tellina ma yam wa hayama yam annakum tuftanuna fi qubur fil qubur wadon pinine gabriyeji gariban min fitna tiddajjal ko ina ballo fitna dajjal famal mu'min ayul muslim la ajri ay zalika qalat asma so tawino ko jogeedo iman wala ko juldo o wi ko wayi hen wonde fof so onamna may gabri o wiyata ko muhammadun ja'ala bil bayyinati muhammad addini amin hujjaji pen fa ajabna min jabi wa amanna min gumdi fa yaqulu nam salihan be biya bo daano do ngol mudjo alimna annaka mu'minun amin gandano ka jogeedo ka mugid ka jalana o yinon wa amal munafiqu abil murtab tay ko nafiq wala cikitir on sanam namay gabri wiyata ko la ajri ay zalik fayaqulu la ajri min kayma allah sami'tu an-nasa yaquluna shay'an fa qultuhu min kayma nanin yimbe kala hunde tan min biimino de ko non diina o rewre taati nan allah rewre taati ko nin yimbe badat walla ko ni njirumi nyala rewore te ko yelaneet ayi o wi o ko muqi do sallallahu alaihi wasallam be nami namni bo namne be kibbini namne de abu hurayra tabri mo wi dauni ma taraktukum dacce kam so be dacce won dacce kam mi deedi inna ma halaka man kana qablakum ay halkiku adi on bisu'alihim ko hewde be namne waqti lafiin e lurde be ala anbiya'ihim an nabadi mabbe be namno namne be kalane be chalowat deka lurde ne laadu jam alahi fa iza nahaytukum an shay'in sumi hadirun hunde fajtanibuhu goddisde wa ila amastukum sumi yamiru on bi amrina yamirore fa'tu minhu mastata'tum badi hen ko mbawdo rawahu bukhari adu nona sunna annalado sallallahu alaihi wasallam e defterale dum ko do dina yewiti non dina kam ko do yewiti en kalini joni ngalado wi e wa o wi yimbe be yo dacci mu don do dacci aya qur'ano waddi dum la tasalu an ashiya in tubdalakum tasukum qur'ano wi en o to namne de yoga e namne so de pinnina namo on dum metta on kala nda hunde mettuma wadde anamna ci ko padda namade sino namne da kon holno hada Allah rewarte holno julirte holno saligorte holno hordete holno hajirte holno asakal yal sinirte dum se normal en kali joni ayeje de hadikaaji di alay sagu ka faama ni pammeno da alay sagu janga alay sagu faama alay sagu ganda dum do ko wonata
kono non namnaade woni namne philosophie addaga karab karab kort kort e ne jiba haqqillaaji yimbe na haalana yimbe haqqillaaji mun haqqil ko heddaani haqqillaaji majjina yimbe qur'aano haalante en ko heji e haqqillaaji men ko podden hotiraade dewal meden Allah hono mbadirte e dum non dum wadi e hono odo aye la tasalu an ashiya tubdu lakum tasukum wadi sallallahu alaihi wasallam wi inna a'zama almuslimina jurma buri mawnude e julbe be bakkar man sa'ala an shay'in kunamni dum hunde lam yuharram harminan ko fa hurrima min ajli mas'alatihi dum harmina sababunde namnal mako o namno qur'ana tello harmina hunde tawa hebran harminede bo dum non o dañi bakkat dum non darsume den ari hado wa sallallahu wasallam ala muhammadin wa ala alihi sahbihi wa sallam ko woni hen turgitten ñagim jomira subhanahu wa ta'ala yafuya ko woni hen tewal yo Allah wallu en no dewruɗen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.